Tere, pa mondira lala, e bawa humpondiral, pa mondira lala, humpiteng, humpitinireng, fiyem famu, famineng. Jama jeri tidi JPP FM koktoli mon katintorgal radio ndey gindo futa jalon humputude on ko fewndi si JPP FM humpiti on himme mon wonata e jentagol radio go ba ko kanko woni finor do kumpite Amadou Diagne Diallo. Bébé 97 pour le même tonion qu'a coupé mendo kati konta université labion ni bi recteur kesso on de ma konen ko docteur Mamadou Cherif Sow fondement ko faale ji ma koni nun ko kafiante don ko gandera coupé mendo don petit non de col camisa sapo ji di février 2022 bolon daj futare on tolna may manako sadimo go tuli ka coupé mendo ka 97 pour don palja pare ka don kulja weltana ko tawde o subi kema fi no coupé toro don selu dalle jado ci tiature dun ko kandele di men ray ben don be hodana ma e tabal be inna mon de ma yo be yu galleji mabbe o yano si tawi ko diction o yakko miniere dum kadi me watte sokeje mom ka kawta men leydi francie e bebe huudi ben sengo europe to watta de canada be dagine dal commissaire sapo ji du febbe 2022 wonde mabbe way few e der di leydi mali dum ko be no tipe de ko yata dubi jene kambe be jaddis be ga janene sengo israel to ko sukabe israel be sapo e jeedi do ni ko henya e jogey be non rayno tumira bagagol palestinien me fami ko nodde de ni firta fin ci tan ko boto dum do kumbite JPP FM ko de nendi jente Kati ko nemne meme salmina no be ngure ci mon kalaka hikoro ni hunore ngaduraye e ndialal do bare sapo jeego fevri 2022 haray ko lontondire woni ko wadi ka université labbe do non ko tawa dar jabe buye der be no tawa haray o won do recteur kesso tawta on don waawi lontade o won no do non ko vice recteur kipono do futere gande de no wi'e chargé des études sengomako o non do vice recteur dum ko kipono do futi gande de tawta ko kanko ni ko lonta o kuljuno don tori kadi e dun ko hore ben ko tawde ara fiji bus waawi waylade ka université labido ado o tolnude o lontido mo jentoto docteur François Togbana Keita. Permettez-moi à l'attente de mon allocution de remercier Dieu par la grâce de qui la présence cérémonie de passation de service non non elle me vient tan wala don te pou de ko tawata kon o woni ko waawi newi nangol tumbo lo fiwadu gol gal dental tawata gal dental do golle ande woni ko huubi ko fewti gollango leedane ko fonction publique do welto do non tawata mi do accitu de golle ande fenno ko tawata mi do selli bayno anda wona fu hebata sifa on arsike iden andi wobbe go tawata be yaha latta reti kono hara laje mabbe huubino mi anni tinay ko mi ari labbe do ka université do ko de ditande 2003 ari non ko mi vice doyen alfinar lore goton ko aduna men on say ko wadugol tugal université on nyibi namodo wawa newingol kadi université gama labbe nasser konakiri hewno do fota duddo seeda ko fewti non bantugo université labbe on hande hande on bido sediti e bido tawda e ben wakilibe ha université hewti ka hewti do hande e din dubi fo mi huwondiri no keldiri min e dimmoobe am ben fo ko do wadi mi no tambini hande hande mi wadi golle am den no haniri bano no wiyeteno neddo la falje haray mi do tori yafuye stayi mi fawni ke goddo e der golle ande haray o lonti dolam mi yelantomo yo fejjinir golle de halfinaden hore jam mi do tori kari golle ben fu ka université labedo yo wallitomo tambitomo e hore berne labunde de lui faciliter la tâche à travers une France collaboration oba de tigongo dun ko recteur question docteur Mohamed Cherif Sow kanyun kadi holli. Comme vous le savez, dans la nouvelle dynamique de changement enclenchée ces derniers mois, le ministère de l'Enseignement supérieur, la recherche scientifique et l'éducation no waaw ko nyawdo go yakereji do fo ministro wodo ko to di ki tawata ko sukabe to kono ko sukabe addube golle ni ko der do ni e dimbo be ango ministro to di be sai di ya to university on labedo di do yeli yelu ndo ko jangga ke ka university labedo e le di fo be waaw nyawdo go satte de di wodi ni ka university labedo de wi do na ekkorbe be be jangga do kelni tabbi to fen golla be ka university fo be wadi re dum do fo e berta ga be do waawi lata si do fo dont je suis convaincu d'ailleurs qu'il ne fera pas défaut.
yaray ka baraz mangala be ko tudere karbo kalfa mala be do nukure ko tawa wondema edi say jawtudi do sonna be no dubi don fotaw na seda e wadugol nakoji say non tawata hundari din fimun no jibe de fotaw na seda ben sonna be wadde do nakoji yaray be todi jamaji wondi di no keli tambita gol chandi di fotaw na seda fiko burini en jentudo be Mustafa Bachir Diallo wana no wallirda ni mi ngador no jonnugol kongongol madam Fatou Traoré be tawata ino remi don tamati jakatu e konan ditata sunoga kabanoga yakatunoga kobokobonoga piji din fopno awaga kala ko gollirte nyame basal ala ko ala nderga ko wadi simen wadi dun do ni fo ko fila banga men fala e tabutu ko dum addi men noddindirde men man men jokkade golle do si fejje madam Fatou Traoré no hewi sonnabe hewtiraybe don fi wadu golna koji itaw diari bedo no jogi arozo arwal ti yarno gal ko be tuti kon kambe kadi woduno ko be yewti to mariya tibalde men hodi gada punchu joni meden tutude do tamati me wada jakatu me wada popo popo me yarna aray fo me yeto be kadi wata me remu ha ka binde changol wata me sunnu sera changol wata biriki pie sera changol go men jokki toto golle de si Allah jabi aray na ka der changol men miji gollude ko do changol go ko jawna ko dum men fala gollude fi fejje yido ndar ko me yilo to tonko me wawno dendo dudde Mamadou Aliou Diallo mo tawata no persanti don mo jobere ONG kankadi mo wattu de famu makko e sokeje ben sonnabe fiyo tutateri mabbe mojju fota holli be wombe wadde do onako do nyameteji menen deja me ngar men taybe ga jonno me wata arde men wada dum non foppe leydi men liba ko be investisi kon men ni joni menen me wade pepiniere ledde on si men tutoyi lekko ko no jandirta non goddo wata wadde nakoji sifa dum do leydi don hande kadi ko kambe yiwanta hore mabbe namenen radotobe kono si on taskike e disaaji yawtudi candidin foka kominir ben labedo wadama hibbitirdun nyoge hunde nonde tawata no wontani din candi tallalakke ko do si Mamadou Aliou Diallo adawanden tinde seeda tarika basse mangala ben wajino jamaaji din be rento e den kude kala wombe ka sera changol kala ko be produisi deche be arde be veddo ka der changol haray ko be accudun non si di candi be bani en haray mo janay parce que mo dari no bawo do mangala be mo dari joni taw no seedi han parce que fejja do be holla men ko diyan nan ko attay no don ko be uppay no don men daara joni men ta dun non fop yori men ta ray mo janay non yardo non yara sengo sare kinja dum ko ka prefecture kubia nokure compétent de mason najo hare no jibini fune be tato wi computer ben computer de men den on nene bobu don e bobbe makko ben tato hibe jan e der dum ray anitina on ma tawde fere ne dudirabe hibe fonti jude wi fabo e jamaaji fino be tambitore fi ko burini e jantoto yuma ben fune be tato ko islam rana balde ko sare kinja asiya madina men hege dalbe ben men fo meden e jan me wadano eko ko ban men hewtino ko biya be wali operation on si men humpiti ko tat sakko fendi mo me yahay ko poste de santé ameng jawabu nin ni jibingo redu jawabu ndun ko men hewtino de ko biya do men fotale satende umanul ko jibido e duhi do goto bi e docteur be ben me jibine jude mum be walde tino mo jan wadano pay ko be borno buy fendo meden e jan men fo nye bopo ay no wodi ko men haton dine e walli ted ay si jama djube be hebi fere wallu gon me himen to djude e mo yer ko rabbi di yarayo ardido parti wete do FDG dum ko seldu dalen jallo inde makko den tawdono be inde mo yewta fimo yo hewtu sengo ga CREF den do de dum non ko wadi ko de talatare 10 février 2022 non ko humiti kanko e ndu muradu fi er guiné manangal ala pour wal wete gal er guiné dera do ko den do de nyoko do ba men golla be guiné matin.com inde ala bare 10 février 2022 kiamo bagola haba dum ko président donel FDG on tawdono kadika anade dum ko fedde ne selude len jallo ardi holluno de mahara e hunde be ngodja ado torade ara e militant e sympathisant be anadom tigi tigi on wota be sakko di golleji o CREF ko fiyoti ni mura don e kadi o todi yara be ka CREF tigi tigi on wota bomba ngay goto lamugun kadi yara yo accudu sharia on e ben tumirabe fi yo labi waw yaltude e horendum mur e der ndum mura don ara goto gijjaka e der haaju goto non societe civile regionale on ka tuddere kam ko alfa malabi wadi yewtere ko humiten den tobbere do ndial mesare chapoyé de février 2022 le président régional dum ko dem modjo bere don ray hay goto ala e do sariam ko ne dum ngare to dino senior dion wata be natu do e nyonnyena na gol yimbe ni tungara munde ben bonna be fale be bittinandi an sonjabe ko watte mu fiko boni ne ngedoto Mamadou Sellou Gumba Diallo ko kambe ni président société civile régionale on kasare labedo
edi murari do no amora no kasora yidete e ki resclair be holli wondema ko justice on do worte bi wadugol gouvernance on den andi non di duubi feudi ko no gouvernance on feiri sinna mayen wadu echelle den andi c'est la mal gouvernance ki a prevalu ko dun don woni ko jiali galeedi do nan sariya wawa ma nyinnede wo si tawi gouvernance on no jokki lawol peewgol telema be jokki be inni no wadi dun do ma no wattiri dun do no jawri ma no joldi ko justice on wawata labbinde poi nyaawa be telema e ko be feewtina ko si tawi ngakereji no ton nyaawde si tawi ngakereji ala justice on joni tabe gonga mabbe humbe butnana do si wonali e sariyaare wotere etirde didi ara yono yantelan dum fo ko haana yurnite bayno anda gila gouvernement feul lansana konte a heewti professeur alpha no anda hono yantelan piji din no yari fo no wali balodi mum inspection générale contrôle d'état wadano commission ji wada fi telema din piji din kaydi fo no winda no wali si tawi hono yantela wana moné tobo be jokkata dido be accata emeder ami nata CNRD on ko be rewla wol be nyaawa mo kala no haaniri non ko sariya on wi ko dum do nyinne ara wana moné tobo kumpite GPP FM ko de nendi jente essa sagoto gilande mara CNRD on kiulingo la mo kaleji lajine do raybe fukintini e boje dum ko fi taskagol humpito itiri e hettugo kadi di de fakkeje tawta dum no darna ma darna kara ko lam ngo woni ko innori kaleji lajine do ko ne dum ray buye arino be di leji lajine noarude Chefani Mouradi don ara non en andintine wonde ma dum ko gilande ma daye hitan 1984 woni ko den leji don woni ko fawa juude e mu goddi darna ara goddum darna ka ben non ci da toure no tawa holli wonde mara yo runko famude kon wadi ci tawi CNRD on hoddi ka tabal holli wonde ma yo yuka galle mako dun ko sengo miniera do e nyande no ga jetati fevrier 2022 afi ko burini afa bokka jallo yottido e der adadu himbe webi tabe no tawda e bellintabe don Sidya Touré wonodo premier ministre edi duubi hakkune 1996 e 99 fendo saido kanko ardi parti UFR on holudo wonde kankari ka hodi don ko nokkure ka lamu ngunji ko der batta kuru ndo jabi agent judiciaire de l'état on webi tando e ndala ndala bar 16 février 2022 Sidya Touré no holli wonde ko galle makko den sappa ko holla wonde ko nokkure ka lamu ngunji dun ko faljere e wi ardi do parti UFR on de nokkure mani nadu no lede de wonirno sengu ka plan cadastral sengu taw ya city katawta ko dongo hodi no holli wonde ko nokkure tawande wona laamu ngun innori kaka sito anjo haani hodude ko décret non general lance raconte lando ardinoro lady mendi wonno ko jetti okki mo dun kanko Sidya ko no fikala on décret webi tano Sidya Touré kanyun tigiri holluno wonde o jettuno buri makko labudi o sodi den nokkure o holli fikala lando lendi jettuno décret holli okki landi lady ko laabi boyi mi yawno mi hidi e ministre alfinaro fi darno didi e hebbitagol ca e mende mi landimo yo yeto lan ko jelu den nokkure don jarata fi yo mi jettu buri al labudi mi soda no kurnde ko du wonno ko mi wadi dami jettuno guru chapantati e joyi mbudi dollar dun sebbindirama e mbudi lagine ko million chapantati e tati e ko fawi ko notaire jangon tigiri maître Amadou Diallo wonno ko hikki yeso hadu newi mbudi wonno ko be nabidi ka trésor public chaque non ko fewti adadu ni mbudi e recipice ko be jonno lanko bayme nabbi mbudi ka trésor public dun no yoni sede holli Sidya Touré teppune no hajo fewndoro ni e ko tawta hajo kan no fewti mo Sidya Touré dum bata kurndo webiti fifen sutu gol dum fo wonno ko webiti dum kadi ka page Facebook service communication parti makko mo tambini no wonde ko inde makko ne lintako holla wonde mo hodi e nokkure kalamu ngun jeyi tawta ko agent judiciaire de l'état on woni ko webiti dum ko paljol fino yo henam mo kanko agent judiciaire jo Sidya Touré haadano tun e di sedeji do o beytuno don kadi kala kaydeji humitiide e galle makko den o hewtini dum agent judiciaire on do humpano ande go saaji roedi ko hondu wonata jaabawol agent judiciaire on ko fewti e hudande lamu ngun hettugo lede de lamu ngun haani hettude yeso itay kumpa Elore otanane mana ka jukita gol kumpite menden ko mera commune urbaine a Kindian woni ko kanyun kadi inde mu tintina ko fiutere murtingol kalisi dun non ara yandine no buri milliard tati mbudi lagine dun no humitira e hucca wa jonna goddo golleji fiko humiti ara do e darnodi on non ara mo huwodi don no wiye Samba Sa Sako ko fi darnu golara e do goddun e blok ka makite modo sengo wambele anitine to demare den tume don e dal bar chapo jego fevrier 2022 mera Kindian Elage Mamadou Ba Bangoura Bougitorna de wano gerto Bougitorta lanna Nessa Djawé Diallo
bayti olandama ko fu modiri e ko meron kasare kindia wartudade conseiller bego tonira ko fewti murtino jawle ko yahata miliard tati kalisi lagine mamadou babangura dum ko meron wonno ko yeddi metti yite den tonye o holledi kongudi do hajo wonano wonire simo marno miliard tati kon dum hadayno o darna building tati ko fenande bay ko gedal jokindia o arno jeji men wonde ma yemen jonnumo contrat ko fewti darnugol makiti rewbe gudaybe liggi ben men jonnimo on tuma men jonnimo on contrat ko bawto dum o landi me wondema mo fala jettude darno diji lamungu o fala hettude nokkureji kalamungu darni don e kadi o wada peinture o mojjintina ha mojja fiyo waw jantude kanko tigiri luation o hewtina dimbudi ka commune sonnabe holli wondema dum do mojjira non on tuma men firti bayno men firti on contrat don on tuma o hinni wo hande kadi o darnata den nokkure ka ben judaybe liggi hanno wonde don katawata ko hore mone wonno ko jettiri den e bore o inni wo o firti darnugol tongol si tawi wonno ko ukki jawle e on nokku don ko meni o yaha o landito dum technicien be ben ma be ka abita yo yaha o landitobe ton be wada dum hakkunde mabbe sifi elage mamadou ba bangura e wi fay kumpite henda den meron wonno ko jonniti ko yahata million teme tati kalisi lagine o da bowo jawle wiyetedo o joma jawdijo dum ko sambasa sako ko fewti dum mamadou ba bangura jokkiti edi kongudi don bayti contrat woni ko firti on tuma wonno ko holli piliyeje de wadi den bayno men tawi ko gedal jokindiya ko kasiya woni ko hodi har men fala kamo accitirde ni ko du warsi men fibi fondo joni tugol mo million teme tation fiyo waw munyodu de din don har ledde makko kanyun kadi hino don o ardi e isiyejo makko o sappi popu kaji pingol hanka jawnugol ado wullitade kolo menen wonno ko men sifi ga sudu nyawirdu ndema de makko e jalle foppu hino don si tawi o wawli fi miliard tati kalisi lagine dum don hinano woniri tintinni mer kindiya yer ko rabbidi sengo manjana ko jio yeytoto do woni ko fure mo yita dum no ngare la jalma ko hubina e der chambre motel wetedo ko wetedo nyantanina yani tina tonde ma o kawa kedo ko di ko yo jemma talata no de alarba sapo jego fevrier 2022 yo distribuer tedo banco ka jukita golo kumpita men den yewtere jidi do jokiti e mana jukiti no del commissaire sapo jeudi février 2022 ka yeso legal dungo ka suudu nyaabdo dictionna dun ko hakkonde o wado mbodoji no wi'e film Hadia Ba nodite do Hadia Prezi e o jon jawlejo dun ko cerno Mamadou Dansoko e ganditine ton de mara e kanyu Dansoko no tumire sonnaji do ndema fale gol hulbingol mo jattamo ko yata gol yi tati dollar dun non ko fi yaray do e haaju tawata dun no somudi e mbaldi cerno Mamadou Dansoko kanyu kadi hutuna no ka yeso legal don o bugiti tume don sonnaji fawi hore makko de ngado o webutude e fondo makko ngon dun do fo Mamadou Saliou Balde no humpiti mo awtindirande no nyaworne fakkitirno Hadia Prezi bugitino de tumme fawade hore makko dum ko falegol holbingol fino hebira jawle wano gerto bugitorta landam e der yewtere makko dem o hollune wondema o cerno Mamadou Dansoko enni mo yobe rendidu o jonnama goluji 30 dollar tribunalam sakkitor noddugo cerno Mamadou Dansoko kayeso legal fikan kadi o sifo o joma jawlejo tawato kanko ni ko wulliti hore o sonnajo kanyum kadi bugitino de tonyi de Hadia Prezi fawi hore makko o holli wondema ko Hadia Prezi woni ko windanimo e fale nyawla gol mo kalisi dum non si tawi ko be walodo fiyo nyawluma dimbudi o holli nyande go hari mido jodi be holli lambodo hari Hadia Prezi no wadde publicity e produit du armanti kon haram budu fuso jonnaka ambodo mi andana mamu ko yata datte temedere kay mboxan o wari ka biro am mi jarni mo mi weltanimo bay kon kon wadde don kon fow hay tam mo jonnaka mi holli da way wadde buri dun dum o jabi hihi kono inni mo moddinde film no heddanimo guluji tati euro fi lantagol film e der ko me yawtidi kom me fami fayda hunde huma kemu onni lan on film mo woni e mum o fi hettare sonnajo mi jaabimo mi wawata homindirgol produit jamendi e sifa on film kono mi jaabimo mi dowa mo hokkude wulure ero hunde nde mi waddi balde seeda bawto dum o tepiti waddanilam e der dum hari mo wiwde sa wawata la hokkude dimbudi awa nyawla mi jaabaki dum batakuru o beyditi hay si tawi e walo day dum kadi mi jaabaki o beyditi kaduna do hokko business mi jaabaki dum kadi dum ko wanno ko juma bimbinde nyande katakko alansara o tepiti waddanilam kadi mi jaabimo
enen nido ngandindira simi jonni ma dim budi ko hombo jettantama garantie jabilam andari lam fota min tum yona garantie gilande ma dum mi acci yew tudugole makko kono e 60 bimbi waddani lam o diw e der dum moyni cerno mamadou wi landika ma guluji $30 asalike o landilam guluji chapande jetati euro e auto wal land cruiser wal danewal si wona dum o webi telan ka reseaux sociaux di hadja prezi jogaki mbodo am hay goto di ko ngudi feddinaay do fu ko moddinaadi sifi cerno mamadou dan soko kayeso leggal kumpita GPP FM ko de nendi jente ka kawte me wato ray ko be sojjidi dun no wi'e jinu de travail sengo ka elisee taw dano dun ko yata chapande ardibe lede sengo kala lagal balega wildibe mabbe sengo europe to leddi france di be humudi ben sengo europe e canada brule ndal commissaire sapo jeudi février 2022 wondema be artiray tedda pade be mabbe ben sengo mali bawto dubi jene ko be woni tipiraton jadis be ben wi kumpitangal ka janani ri wono nodde non fayin ko police sengo israel to ko ñe joge ndal commissaire do dum ko suka be jalien be tata be no tumira bagagol palestinien be fop mabbe be be sappo e jeddo ko be woni ko henya e joge musibe du be 97.2 ko jobo ni ko bamo sinji ko Mamadou Saliou Balde meltani kion kala kay ko do ne kala no do meltani ki ponko direction ko technique e sa jaro jidi wassalam.